Allah holli on mboloyel Boki Jawe Boki Jawe Allah holli on Boki Jawe ko cilañ daga weendu koylo ile nammade ndeysan yow jom 3 roue en wonɓe diwan o fof ndendir jabbo Farba Ngom ndo ko convoi 3 roue wonɗo henna ɓen paadi Farba Ngom ko cilañ aɓe ndusamo eɗene cilañ daga weendu koylo ile nammade mbiyami tan ko alhamdulillahi rabbil alamin addi min ɗo noon ko sabu waɗi sababu addi min ɗo ko Hadiye Jagana ko leader amen ko sehil Farba Ngom no way fof toñama kono Allah walli ɓenni Allah yaltinimo e dow jaam min gara muññidde famille o e muññidde kanko Farba e ganda nde Allah junnata balɗe makko moƴƴine bata makko Hadiya min beltima hunare fof ari otoji 12 ngari ala ko addiɗi so wona sababude Hadiya ɗum noon min mbawa tan ko yettude Allah e nelaɗo mum oɗo noon ɓiyete ko ceerno Ibrahima Sow gandiraɗo Vieux Sow salamu aleykum wa rahmatullah eyyi Oumar Doro kome askadi foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi hande Fouta fof ne welti Fouta fof ne welti walla mi wiya aduna o fof ne welti bon vraiment sababu gargala men ɗo henna bon ko adi fof ko adi bon hamin calmina monsieur le maire amen bono won Hadiye Jagana bon ko on kadi ɓuuri tengtinde sababu mana gandanɗa haarema hande ɗeɗo doole eyyi sababu gargola men ɗo kadi ko Farba Ngom Farba ko Fouta fof jeeyi ɗum Farba ko aduna o fof jeeyi ɗum vraiment ko waɗa ko hamin belti hen no feewi min ngala kadi mana hay hunde so wona yidde yiide Farba hamin ɗo henna tugatma Agnemeje jeeɗiɗe fof yimɓeɓe fof nen ɗon ndendi pour yidde yiide Farba ko ɗum ɗon saabi mana gargola men ɗo hande yomin jii Farba min ganda vraiment aduna o kadi anda vraiment minen ko caggal Farba min goni hande caggal Farba min goni janggo caggal Farba kadi min goni ɗo e ɓawo janggo assalamu aleykum bandiraɓe Sénégal naaɓe fof mi salmini won en jetti Allah e nelaɗo muɗum baɗanɗen nde ɗo moƴƴere nde notre leader notre frère camarade de parti honorable député Farba Ngom o toñanoma o happanoma o gottumano ko heewi fof tawama wodani Allah laɓɓinimo ha laaɓi Allah yaltinim dow jaam alhamdulillah say so yeɓe jagguimo toñimo
Allah yaltinimo Allah yaltinimo e duwaw bandira men seere men fuutankoɓe ma seere men Sénégal fof ma e julɓe fof ɗum noon min jetti Allah no feewi min jetti Allah baɗo neɗo moƴƴere o oɗo witoare kadi eɗen mbawi wiide ko witoare Hammady Hounaré par ce que nde affaire o fuɗɗi nde eɗen mbawi wiide Hammady Hounaré e yaadiɓe haɗi Habibou Diagana keedani hen caggal kadi en malama en kersani hen saabu aɗa wawi jingande neɗɗo e dow fenade jaada e neɗɗo e dow fenade kono enen jaadino gondigal men e makko ko dow gonga laaɓɗo ceeɗe saabi Allah kala woni saabi Allah juutere ɓooyen ɗum noon Allah walli en o yalti dow jaam o hersani ko witore Hammady Hounaré ko witore Fouta fof onon Hammady Hounaré naaɓe noon mi ala jobdi moɗon Farba Ngom ala jobdi moɗon ɓe mbawi hay goto wawi yobde on ko Allah noon wawi yobde yo Allah yoɓon moƴƴere on tinnima on darima on jonni on pewni eɗe balɗe fof oɗo mbaɗi réunion wawde arde hawrude oɗo ñalawma moƴƴo malaɗo ko adi ɗum kadi on gari ɗo e Agnam nde wiya homo jagende en mbaɗi mobilisation forte mobilisation oto sappo gari ɗo e Agnam nde watte manifestation Wourossogui en mbaɗi mobilisation oto sappo kadi garɗo Wourossogui hande Allah waɗi moƴƴere o yalti dow jaam kadi ina yoodi ina moƴƴi garen ɗo henna jaɓɓademo e duwdurde makko Hounaré naaɓe Farba Ngom wi ina yetti Allah e nelaɗo muɗum ina jarno ɓesgo Hammady Hounaré naaɓe oyno enen gandi ko jiɗɗen ko Allah jogui ko Allah wawi ko Allah hattani yo Allah ko yidde meɗen sawoji men mbawmi wiide won kala dañƴo yo waɗ so ɓoyima natto ko Allah ko woni ko kasata hande so jii honorable de Farba Ngom heeɓi oɗo jamanu ko tinnare makko e moƴƴere makko e jurum makko e ligganade diwan makko par ce que wona kanko tan miɗo jaggaɗe nder Sénégal ɗum noon kala mo Allah waɗede moƴƴere yo rendu moƴƴere ne e bandu men Allah rokkiri neɗɗo ha walla yimɓe Allah woɗima lamdo wallu yimɓeɓe jurmo ɗon jaafoɗon ɗum noon ko aroyde ko noon il faut ballodiren jaggodiren muñodiren hande gonɗen ko à l'opposition en natti wonde e pouvoir Farba Ngom wi ko Farba wi de ɓe gondano e makko e combat he ɓe jaadano e makko e combat he hande foof Allah waɗi moƴƴere garte e makko yen jañen yimɓe ha jaaja wonen tammande wotere won yanoɓe min garti minen noon ɗo tan min keddino jagana ina heewi yanoɓe garti ɗum noon jañe ha yaaja gonen neɗɗo goto ganden ko opposition gonɗen beele ɓeɗo saseyeɓe ko faya ko beele Allah ittaɓe ɗon vraiment monsieur Oumar Doro Koumé jeunesse Hammady Hounaré rewɓe ɓe worɓe ɓe onon foof Allah jarama on jarama min e mon noon ha yesso Allah inchallahu rabbi on kolli kam yidde on kolli kam jambaragal on kolli kam ndimagu mami so waɗa ha jara so Allah jaaɓi inchallahu rabbi Allah jarama on jarama